En puɗɗoriima innde Geno, joom baɗe baawɗe, joom yurmeende heeriinde, yurmeende huɓtitiinde, kaadiroowo kala ko ina wona woode o wontan laato, ittuɗo e ngootaagu muɗum haa jaaka ballal. Tagɗo winndere, fayi fof e hoddir mum, en njuuli e ɓurɗo ɓurnaaɓe, cuɓaaɗo ɓurɓe kala tagu, no ɓurɗo ɓurɓe haa jaande ɓurɗo ɓurnoowo kala ɓurɓe. Ndeke ɓuri e ɓurɓe tan ko ɓurnaaɗo, bacci Aminata koto suudu Abdullahi, cuɓaaɗo winndere, timmoɗo annabaaɓe e nulaaɓe, cokɗo baafal nuli annabaagu. Nunɗuɗo e hoore mum ko adii nulal, nunɗino nulal, ruttorde e njooto kisal, saanga kisal satti gaddaade yeeso Geno, tumade gooto fof woƴa dandude hoore mum. En calmini denndaangal banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, fulɓe kala to mbaawɗon wonde e dow laral leydi ndi. Moni moɗon fof innde mum, yettoode muɗum. En ngartii ɗo hannde kadi e mbaadi jewte meɗen, tawi ko jewte ɗe ngaddirɗen ko faati Oolel Pulaagu, tawi ko musidɗo moɗon Mamadou Saydou Wane, feetere pinal heblanto on ɗum. E mbaadi ngonka meɗen to bannge gaaci ɗi nanoton ɗi, ko gorko mo Kaydimɓe Jowro Sambe Nayo, ko taga taga raga e lemtuno, hono sehil meɗen Malick Dia. Heɗen en toon to en ngartii ɗo hannde e mbaadi jewte meɗen, tawi hannde yewtere nde haa jooni jokketen koye mbaadi needi. Needi tawnoo ko needi ko huunde mawnde e nder nguurndam aade. Needi haa teŋti needi sukaaɓe meɗen, nde ngannduɗen hannde ene ɗeɓi waylaade no feewi. Sabu eɗen nganndi needi ko kañum woni ngooroondi neɗɗankaagal neɗɗo. So needi ndi feewi, ene wayno neɗɗankaagal ngal feewi. So needi ndi boni kadi, ene wayno neɗɗankaagal ngal woora no fotnoo waade ni henna. Sabu Pulaar wii needi ko coktirgal kaŋŋe, ene waawi soktude kala baafe fof. Kadi Pulaar wii kadi eɗen nganndi needi sattaani, kono ene waawi soodde fof fof. Ɗum ɗo noon firti tan ko needi ko huunde mawnde e nder nguurndam neɗɗo. Kala ko mbaawɗaa wonde, so tawii woni ka ganndo, so tawii ganndal makko ngal heewi, ngal heewi ko fof, so yaadaani e needi, ene wayno ganndal ngal yooɗataa. So tawii ka galo, ko keewɗaa ngalu, keewɗaa ngalu ko fof, so tawii ngalu ngu yaadaani e needi, ene wayno wondema galo nde yooɗataa. E so tawii ka laamɗo ne, so tawii laamu ma ko mawni mawni ko fof, so tawii yaadaani e needi, ene wayno laamu ma kadi yooɗataa. Ndekete noon neɗɗo kala ko waawi wonde e aduna, alay sago o faggoo needi. E needi ndi noon, ene wayno Pulaar wii, ɓakke mahetee ko gila ko kecce. Kadi leggal oncetee ko gila ene hecciɗi. Ko ɗum waɗi, alay sago tinoɗen e needi sukaaɓe meɗen ɓe. Sabu hannde en njii needi ndi no wayli no feewi e mbaadiiji ɗi kala. Sukaaɓe ɓe hannde ene wayno needi mumen ene wayli, te mbaylugol ngol eɗen nganndi ko banngeeji ɗi kala ummori. To bannge jinnaaɓe ɓe, to bannge sukaaɓe ɓe, e bannge geɗe goɗɗe naattuɗe e renndo meɗen, a tawi koye ummoraade e banngeeji goɗɗi, mbayli renndo ngo to bannge needi ndi, e to bannge no njiiranɗen hanki, e hecci hanki, no neranɗen ɓesnguuji meɗen. Ko ɗum waɗi hannde sukaaɓe meɗen, so en ƴeewi banndiraaɓe, sukaaɓe ɓe ene njalti no aada ngaadorinoɗen enen needi, walla neede, walla sukaaɓe ɓe no ngaadorino e bannge renndo meɗen, ngonka mumen no fotnoo wonirde. Ɗum ɗon ɗum fof noon saabii ɗum ko waylooji ɗi ngannduɗaa keewɗi naattuɗi e nder renndo meɗen, walla naattuɗi ɗi ngannduɗaa e jojjoltondiral aduna, sabu eɗen nganndi aduna o hannde wonti saare wootere. Eyi, ko ɗum waɗi hanki e hecci hanki eɗen njoginoo dingire, eɗen nganndi dingiral ko ɓeydannoo e neɗɗo. Ɗum fof hannde ene wayno natti woodde. E muti e nder leydi, ene wayno natti yiyeede. Hannde fotnoo wonde ko jinnaaɓe ɓe tawa ene tiinnii e banngeeji mumen no haanirta ni hen. Ñande en mbaɗiino ɗo yewtere ko faati e sukaaɓe, jinnaaɓe ɓe no mbelsindiri sukaaɓe ɓe haa teŋti e leyɗeele goɗɗe to bannge ɗemɗe e ko nanndi heen. Hay to men to hannde, hay nder Fuuta, aɗa yiya sukaaɓe ɓe needi ndi nehaa ndi ene wayno ene luutondiri e needi men hanki. Hanki ngannduɗen ko renndo nehanno suka. Hannde noon, hay jinnaaɓe ɓe koye mumen tan nehata, sabu hannde hay gooto suusaa joofaade ɓii goɗɗo o. Kala ɓiɗɗo mo joofiɗaa, ene wayno jinnaaɓe muɗum ko kañumen ndaroto hollirde e waabde ɓiɗɗo o ko waawi waɗde fof noon. So tawii ko bonannde ɗo waawi tonnaade fof, bonannde ngal waawi tonnaade fof, jinnaaɓe ɓe ene wayno ene ɗofta mo walla njaada e makko e nder ndii ɗoon mbaadi. E ɗum ɗoon noon ko ɗum waɗi hannde renndo meɗen, so en ƴeewi sukaaɓe ɓe, ene wayno needi ndi ene wayli haa ɓurti kadi ene luutondiri e renndo men no waano hanki e hecci hanki ni. E ɗum noon eɗen poti wattude haqqillaaji no feewi, sabu sukaaɓe ko kañumen ngonata renndo janngo, ko kañumen njogii kuccam leñol, kuccam renndo. Ɗum ɗon noon ene moƴƴi watte haqqillaaji no feewi, mbaawen ƴeewde holno nereten sukaaɓe meɗen ɓe ni. Sabu hannde en njii e nder, haa e nder mbunndi Fuuta, Sukaaɓe ɓe ene mbayli no feewi to bannge needi ndi, ene mbayli no feewi e bannge ngonka mumen, e bannge jokkondiral mumen e nder renndo ngo, e ngonka mumen e nder renndo ngo. E waawde kadi jiggaade geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa ko geɗe borjinooje. E ɗum ɗon fof hollirta tan ko needi ndi hankadi ne ene wayno sukaaɓe ɓe ɗeɓata waade kono ɗaccidaaɓe koye mumen ni. Ɗum ɗon noon eɗen poti ƴeewtaade ɗum no feewi, sabu hannde en njii Fuuta o haa en kaalaani banngeeji goɗɗi ɗi ni, ko Fuuta o kaaleten. Sabu hannde en njii geɗe keewɗe hannde nana naati e nder Fuuta o, ene bonni sukaaɓe, ene mborjina ɗumen. Gila e kuɗooli bonɗi, gila e njarameeje, konjameeje bonɗe, gila e geɗe goɗɗe. Ɗum ɗon so tawi naati e nder leñol walla naati e nder renndo, ene wayno ngoɗon renndo so reenaaki, ko boomaare e doomi ɗum, tawnoo kuccam muɗum wonata kuccam peewɗam, sabu sukaaɓe ɓe ponnoo ko janngude, ponnoo ko ƴeewde mbete ene keɓa ganndal, keɓa seedanfaaguuji mawɗi, mbaɗa heen ene mbaawa waɗdeede danndu e nder leƴƴi goɗɗi ɗi. Ko sukaaɓe heddiiɓe ɓe ƴeewata ko taw kamɓe mbaawa dañde ɗum janngo e jam, kamɓe ne ɓe mbaawa daraade e darnde nde ponnoo daraade e nder leyɗeele maɓɓe, e nder renndo ngo, en ɓe daranoo renndo ngo kadi ɓe daranoo ɗum kala ɗo foti dareede. Kono so tawii sukaaɓe ɓe mborjii, aɗa yiya hannde sukaaɓe cukalon tokson potkon yahde e duɗe ene njanngoya, tawa aɗa yiya ɗumen ngoni koye jeereeji, ene ndogna ga heen, tawa ko jeeyata ko bolle puuyɗe. En mbiyaani njeeygu ngu, eɗen nganndi caɗeele ɗe ne ngoodi e renndo ngo to bannge baasal ngal e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Kono noon ɗum fof ittata suka o, jinnaaɓe ɓe ne poti tinnaade nde joomum foti janngude nde, kaɓɓa heen dañal mumen e baasal mumen haa cukalel ngel waawa janngude. Sabu ko ɗum ittoyta baasal janngo. Kono so tawii joomum en ngoni e nder jeereeji, ene njeeya buusuuji, ene njeeya ko ngannduɗaa ɗum ɗo ngartam mumen heewata, so tawii joomum en nguurdi noon, ene wayno baasal ngal ngonata baasal duumingal. Ɗum noon foti ko haɓeede gila e law, sabu cukalel kala no maara, kadi neɗɗo, no Pulaar wiyata ni hen, ene wayno lekki darotoo ko e ɗaɗi muɗum. Cukalel kala no neera, ene wayi ko heen wawata nduɗon ndaɗɗudi walla ndiɗon ngoroondi ndi rokka, ko heen mawnata, ko heen neɗɗaagal muɗum mawnata. Ɗum noon, ko ɗum njiɗnoɗen artirde haqqillaaji banndiraaɓe ɓe, e waawde fottude ɗumen, e batten haqqillaaji e needi sukaaɓe ɓe, needi moƴƴiri. Ko ɗum wallata en, ko ɗum wallata jinnaaɓe ɓe, ɗum wallata renndo ngo, ɗum wallata kadi kuccam meɗen janngo, renndo men wona renndo seniingo, waawngo yahdude e jamaanu, taw kadi ene waawa naftoraade hono ɓesnguuji muɗum no haanirta ni henna. Ɗum noon, ko ɗo kaaɗeten haa laawol gonngol. Mi salminii on, banndiraaɓe e sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, kala to mbaawɗon wonde e dow laral leydi ndi.